الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyanke walla den lulde de balde ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantete ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif so toto bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so toto boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyankewal yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ assalamu aleykum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hande kuiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof Allah waɗane en jaami kisal hitande hesere nde wona hitande jaam ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ne jeeya hande ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ko ganduɗa ete ko kañum woni darde discours gardiɗo leydi ndi 31 décembre on 31 décembre kadi ine anda concert casserole ne dañno hongude boluji nde 20 heures yoni ɗum ɗo nde nane nder jayndeli ɗi duumi joni joni wonta sollahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren ruɓɓindu jayndeli meɗen hono subaka fo e jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil oɗo subaka hande ari tan wiide église catholique ko noon waasi pape mumen oɗon pape ene wiye tan mo ganduɗa ko kanko woni deuxiéme pape mo ganduɗa kañum yettinoma ha ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ɓe mbi tan komo ganduɗa yette oɗo saaha waasi fittandu makko ɗum noon woni ko waɗa e nder jayde Le Soleil ha joni garane koye jayde Le Soleil keddittoɗen ɗum noon discours gardiɗo leydi ndi woni discours à la nation ɗum noon huccodiri e tan ɓesgu makko gam tan yewtidde mabɓe ko faye caɗele ko way noon ɗum noon oɗon discours ko ɓuuri jewtideden wiya to banggue yurmede ɓesgu ɓuuri hen hewde saabu tan ɓe mbi yete to banggue bourse sociale mo ganduɗa ene heɓeteno lebbi tati foof ɗum noon ɓeydi ɗum taaba ujunnaje joyyi wonno joni wonti ujunnaje jeeɗiɗi e goɗɗum ko ganduɗa yette nane nder jayde nane nder discours oɗon fo noon ne fayi e wallidde tan to banggal social garene jayde direct news noon oɗo subaka wi tan ko oɗo saaha kay économie e banggal woni banggal gartam e ko fayi tan e banggue social woni wallidde ɗum noon woni ko ɓuuri hewde discours gardiɗo leydi ndi woni discours mo 31 décembre ne waktuji nogas yoni kikiɗe ɗum ɗon noon ɓe
mbi tan ko faye bourse social battenoɗo o ɗiɗon bourse uji noon ma ɓeydite kono kadi ko faye luwas o ɗum ɗon ne nani henete ɓe mbi banggal ndiyam courant e ko faye banggal cellal manam cafrugol ɗum ɗon hedditaki caggal e banggal discours oɗon ha joni nder direct news ɓe mbi tan concert casserole manam ko wiyeteno yete yo honge boluji ɓe mbi noon yarani noon foof saabu wona to woni fo e nder leydi ndi ɗum ɗon nota garene jayde walfadjiri haalani ko way noon saabu wi tan ko to woni foof casserole uji ɗiɗon walla mbiyen boluji ɗiɗon yette hongama ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette nane nder jayde nde ha joni konngudi gardiɗo leydi ndi nane nder jayde nde ɓe mbi noon ko hakkude ko ganduɗa kañum woni ko niɓɓiɗe punti ɗum noon woni ko ƴewtinda e discours gardiɗo leydi ndi ha joni sen gummima hen garene jayde besbile jour kañum noon ari tan wi ko hakkude ko wuli eko ɓuuɓi manam ane wawi wiyede tan hakkunde nungue e ceeɗu ɗum noon woni ko ganda ete eɓe mbaɗi ɗum saabu ɓe mbi ko discours mo ganduɗa wonɗo yette yuppata ndiyam kono kadi wonto ganduɗa ete hande ina heddi no fewi te ɗum ɗon gardiɗo leydi ndi ina faade hen ɓe mbi noon holko jogori waɗede hen ɗum woni konngudi mobɓe kamɓe ɓeeɗo e nder jayde besbile jour ɓe gaari kay e combat bannoɗo hakkude Balla Gaye 2 e o ɓiɗɗo Pikino ɗum ɗon noon kanko Boy Niang liɓi o mo ganduɗa kanko woni Balla Gaye 2 garen ha joni jayde l'observateur ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay message muɗum labti ceertene naate ko message natɗoy nder noppi jooɗi toon walla mbiyen ko message nanniɗo tigui ɗum woni konngudi ganduɗa nane nder jayde l'observateur ɓe mbi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati noon ko kañum tan jogori wonde hitande nde ganduɗa ko hitande ballal wonata kono kadi ko hitande urgence e tan gouvernement keso mo hawriti wo ɗum noon woni konngudi gonde e jayde l'observateur ɓe garti noon e konngudi Mimi Touré kollido kay kañum ne wawi jeeyede suɓotoɓe walla tan namnotoɓe ardade leydi meɗen e hitande 2024 garen ha joni jayde vox populi noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay waɗi bilan muɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kono kay ko yiɗi wadde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum ɗon ne o haali ɗum koye discours makko ɓennuɗo o ɗum ɗon yette o haali ɗum fayi noon ballal fayi kadi ko ganduɗa kañum woni wallidde yuman galle baban galleji en saabu tan o wi omande caɗele mumen ɗo tolni mo ganduɗa kay dañi caɗele combat muɗum woni Balla Gaye 2 ha Boy Niang liɓi ɗum ko hanki wonno ha joni tan concert casserole oɓe garti ɗum ɓe mbi noon kono ko wona ko fatteno ko dañi hen saabu hewɓe kongani garene jayde le mandat noon kamɓe ɓe mbi tan ko tolne 450 milliards uji ko kañum tigui jogori won nannede banggal social ɗum noon woni banggal ballital ha ɓuura hoybinde gurdam yuman galle baban galleji en ɗum ko hitande ujunnaji ɗe nogas e tati oɗo mo gonɗen jogori tan yette nannede oɗon walla mbiyen nannede ɓesguli ɗiɗon garene jayde les échos noon e oɗo subakari tan ko wiide Boy Niang kay hersini tigui Balla Gaye 2 ɓe mbi président Macky Sall oɗo saaha kay kañum dari tan ko ngam wallidde yuman galle baban galleji en saabu ɓesgu ngu tampi te noon o wi ko way noon o yi ɗum garen ha joni tan eko fayi jayde le réveil noon kañum e oɗo subaka wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay addi gongali muɗum haali ɓe mbi noon ɗiɗon gongali ene jeeya hen tan wallidde ko faye yuman galle baban galleji en kono noon ɓe mbi secteur primaire o kay koko woppita caggal haala muɗum haalaka ɓe mbi haydara ko ganduɗa yite ine faye assurance faade e mobɓe waɗama ɓe mbi Ismaïla Madior Fall kañum suuti konngudi muɗum ɗum noon ko caggal nde o dañno tan yewtere toon to ganduɗa woni to RTS to yo suuti konngudi makko noon gam wiide tan kanko kay ko ganduɗa kañum faye cour des comptes ɓe mbi kay kanko wona ko ganduɗa amo ƴetti haala mumen walla amo nana haala mumen à 100% garen ha joni jayde libération noon arti oɗo subaka tan ko scandale mo ganduɗa yete
walla mbiyan oɗo ɓiɗɗo gorko baraɗo bare ko ne woni ɓiɗɗo Mali kanko noon ɓe mbi ko juwaɗo laɓeje o ƴetta noon o weddoya kurjuruji kono noon ko wayni kay police ndewe lawol ha mbaɗi losko jiiti badɗo ɗeɗo gueɗe badɗo ɗum o noon wona hay goto sona koddiɗo makko mo hodduno e suudu woturu kamɓe ɗiɗo fof koɓe maliyaji ɗum ɗon noon mataw ɗoɓe liggotoɗo mo ganduɗa kanko woni mawɗo mabɓe ko ɓuuri tottude hoore ko oya kala ko watta ko on haaldata mataw ko ɗum woni mette makko hawa wari ɗo bandi komo wonduno e suudu woturu nawe weddoyi garen kay konguɗi Papa Djibril Fall mo ganduɗa yete nde tan loldiɓe mbaɗanno discours walla nde mbaɗanno yete marche mumen nde o yaano ko gullaɗo toon ɗum noon nde o suuti konguɗi makko o wi tan ko kanko nemo wawi wiide ni ko jogornoɗo wareɗe e ko way noon garene jayde stade coftal balli uddata damal ɓe mbi Mendi Coulibaly Gana Gueye e Sadio Mané oɗo saaha noon koɓe ganduɗa yete ɓe mbawa wasde e équipe nationale ɗum woni konguɗi ɗi ganduɗa kañum uddi oɗo subaka jayde meɗen hettiyankoɓe yeeɓiro ɓindu jayde meɗen hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni udditen hello wonde so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon ko yettere Allah tan e dartade ɗo kadi hitande 2023 huccide moon onon ɓe ganduɗa saaha foof ko onon min kuccitta onon min kaldata ko wiɗon yo hitande wonanen hitande jaam yo hitande wonanen hitande sutura yo hitande wonanen hitande kisal hitande nde ganduɗa ete ma ɓeɓe ma Piindi TV adda noon programme uji moon kesi saabu on ji hoddiro nanɗon woni téléfilm mo ganduɗa adda e baɗɗo mana te kadi téléfilm mo ganduɗa yiyama no mbaɗiɗon ɗum adopté ni onon yeeɓiyankoɓe kono kadi onon leñol pulago ko wiide tan yon jokku e oɗon banggue kono noon minen min deƴƴata mukko e jarnude moon saaha foof min deƴƴata e tan wiide on yo Allah waɗa noon jaam duwanade on e saaha foof saabu ndemin dari ɗo foof ko onon tagui ɗum ɗon ne ko ñagade tan yo Allah rukken enen fof tawede kadi o saaha mo wuuri wiide yete goto fof oɗon ɗacca hakke saabu saaha foof neɗɗo ko watta ko ma woɗɓe beeli kono ma woɗɓe ganda belani ɗumen ɗum noon ko wiide tan yete ko ñagade yaafuya wiide oɗon ɗacca hakke oɗon jarlo oɗon jaafo min kam e banggam mi yarlima mi yaafima saabu neɗɗo ko mbatta ko saahaɗa haala ko ganduɗa ne weeli o saabu walla ne weeli o tawa welani o oɗo nandi muɗum jarani oya nandi muɗum jarato kono noon foof tan ko yidde fewnude min gonata e saaha foof ɗum noon min mbawa yobde on onon ƴettoɓe kalis moɗon oɗon mbaɗay amen somin mbi kalis moɗon oɗon mbaɗay amen woni ƴettude sodde connexion muɗum nannayi téléphone muɗum yete yeeɓa hunde gasnani hen ƴetta waɗa ɗum partage kadi gaynani hen ƴetta waɗa aimé gaynani kadi ƴetta waɗa commenté min mbawa yobde moɗon te ɗum ɗon foof koko contata ɗum tagui saaha foof amin mbiya moon yon mbaɗat commenté émission ji ɗi yon mbaɗat aimé émission ɗi kala ko jebɗon meme jungo ngo ganduɗa nanɗon jungo wango ni ngo meme ɗum yette wona ko ganduɗa yette ko ɓuural tan wonata enen foof ɓuural wonata leñol pulago ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe oɗo émission hande ko onon teddinira ɗum ko onon tigui totta ɗum onon ɓe ganda saaha foof oɗoni jeeɓa saaha foof oɗoni duwo saabu min tawe min mbasa tawede min nana min mbasa nande amin gandi duwawuji moɗon nani hen e saaha foof saabu goto fof nani waɗa hen ko wawi mo keɓɗa foof nani duwanoma neɗɗo duwanoma tawa yiyanima neɗɗo ene jooɗo ene yiɗanma ko moƴƴi tawa andama ɗum ɗon fof ko yettere Allah kono kadi yettude mo ganduɗa min gonde muɗum e nder galle woni kaw Abou Diop mo ganduɗa kanko wambi galle o foof kanko wambi wonɓe ɗo ɓe foof ko welimo ko musimo fof neɗɗo andata kankone amin duwanomo yo Allah ɓoynumo ɗo jeese amen ɗo yo Allah waɗanmo jaam waɗanamo kisal ɓeyda sutura makko kanko ka Abou ɗum ɗon ne omo ganduɗa kanko woni
goggowam tata Layla oɗo mo ganduɗa kanko woni Baba Hammad Thiam kamɓe mawɓe galle ɓe fof ɓe jettama ɓe duwanama amin ñaago yo Allah ɓoynu darde mo ɓe jeesamen kono noon mention spéciale Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ete hande questeur ko dari ɗo fof ko kanko darni kanko woni mo ganduɗa ete kanko woni yeeso kanko woni caggal kanko woni fof kankone amin jarnamo amin ñaago Allah yo Allah ɓoynu darde makko yo Allah jutnu liggey makko yo Allah yañnu kadi oɗon liggey sabu hande mo ganduɗa ina tajanma salaire hitande lewru foof ina ittana tottuma salaire ma tardani joganakima waɗani haydara sa dañi hajuji daro hen ɗo ɗon ala jubdi muɗum minen min ngala jubdi ma ko wiide tan yo Allah fewndu yo Allah junnu darde ma Allah woppinma e ɓesgu ma ko jiɗɗa ko liggey ma jiɗɗa e assemblée nationale jiɗɗa e ambition politique fof yo Allah yettinane fandare ma Seydi Dia ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko ɗo tigui guddirten caméra manuji meɗen min mbawa deƴƴude tawa min kalani e mabɓe kamɓene koɓe ganduɗa saaha foof aɓene liggeyaji daroɗa e caméra hande ko tolni saaha waktu saaha ko tolni minute aji 30 saaha ko ɓuuri ɗum a jooɗa ka dariɗo aɗa waɗa vérifié ɓen min ngala jubdi mumen ko wayno chat ko wayno oɗo mo ganduɗa ete ko kanko woni Ibrahima Thiombane Serero ko wayno oɗo mo ganduɗa kanko woni Ali Fall kañumne liggey muɗum mantiniɗo mo watta e saaha foof banggal technique banggal montage ko jiiɗon ni yooɗi ɗo foof ne fewda Ali Fall rewi ɗon yo Allah ɓoynu darde ma annene Seydi Fall chat show joom chat show ne kañumne woni Mansour Sow no mbiyetumi ɗum Mansour Sow alias chat kankone yo Allah ɓeydu junde makko darde makko Allah waɗana en jaami kisal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe komin kalata ko noon ko ni tan a wawa haalde foof a wawa yettinde foof kono galle wo yo won ko ganduɗa ete nane ɗo ɓuuri woɗɗude yabarke nelaɗo Allah Piindi TV ha yesso Piindi TV ha yesso Piindi TV ha yesso hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on jarama min ngala jobdi moɗon bonne heureuse année à tout le monde yo Allah waɗana en jaam kisal waɗana en santé waɗana en jaam paix waɗana en kala ko ganduɗa woni ɓuural leñol Pulaar ha dow ha yesso ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Mansour Sow alias catede nena banggal caméra o to montage to ko Ali Fall Allah jarama on jarama bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyankewalla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantate ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratib Khalif mo bokke jalluɓe ceerno Abou Salif Sow wonduje ceerno Mamadou Lamine Sow ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde Baba Adama koye teddungal la ɓesgu ceerno Amadou Bocar Alpha Ba mo hoore fonde e gardagol on délégation Khalif ceerno Ibrahima Ba kame ɓesgu ceerno Yero Kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso Khalif ceerno Ibrahima Ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e neyya juulal sallifana waktuji sappo e nayyi poɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗe ɗon guenare juuriyade ceerno Salif Sow e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddato oɗon ziar 32e édition ziar ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyankewal yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان